to en puɗɗi jangugo deftere seninde daga fuɗɗode a yottoto fa sendere yeɓre arandere deftere ɓurtaki e nder mayre en jiya dokaji e ɗum wi'a waɗu ɗum ta waɗu ɗum ɗa'i. dokaji ɗi fuu ɗi bindama nder habaruji e ɗi njaha bono nder ɗiftinoje e nder yeɓre ɗiɗaɓre e tataɓre faa yaki nayaɓre e joɓaɓre nder deftere seninde e woodi dokaji temeje joɓeego. Nde jangugo dokaji ɗi ɗum umroje e an e hijiraɓe maɗa ɗum wagginay on dow ko gaɗoton. En metu dow janguki dokaji ɗi gonɗi nder deftere seninde. Ngam non ko neɗɗo artata anduki woni dow deftere seninde na gam nde holluma jikku maɗa e ko hani gaɗa e ko hana gaɗa amma ɗum yiɗi anda ko welnata Allah ɓernde. Ɗum woodi deftere seninde e nde wawi hokkuki habaruji ko Allah wi'ata yimɓe ma ko gaɗa. Lallai non ɗum woni ɗum fuɗɗiri e dow ko Allah shiryi gam no o lamorto duniyaru e mo yiɗi yimɓe kolomo ɓe njooɗo nder fahmu e ɗo en jiya dow ka artuɗum nder deftere seninde. Ɗum wi'i to on nyama ɓikkoye lekki andal ko woɗi e ko woɗa gam nyande nyamuɗonki on mayay. Amma sai yimɓe suɓi ɓe andana hoore maɓɓe ko woɗi e ko woɗa ɗum bo ɗum hanayi ɗum waddani duniyaru fuu halkere e mayde ɓe riwama daga nder ngesa Eden. Ai non ko ɗum woni doka arnum nder deftere seninde. Doka ɗum Allah arti hokkuki ɗum noddi yimɓe gam kolo Allah ɓe njooɗo nder fahmu maako ɗum laataje go'o nder dokaji ɗi ɓiɓɓe Israila kokka faa ɗum wari dow meɗen. Dokaji ɗi fuu ɗi ngari gam koloɗen Allah e fahmu maako. To nde dokaji ɓiɓɓe Israila fuɗɗi ta mi hokkuma habaru dow majum. ɓiɓɓe Israila ngaɗama nder maccugaku Allah hisniɓe nde o hisniɓe sai o waɗi alkawal sumpo e maɓɓe iri ko biyete tegal alkawal ngal bo e ngal yahda e dokaji magal. Allah e wodi no shiryori ɗi dokaji na ɗi hokki ɓiɓɓe Israila. Gonga ɗum woni a'a en keɓa dokaji ɗi fuu maji e misalu habaruji ɗi ne ɗisa hakkunde habaru e yaki habaru no ɓiɓɓe Israila kani joɗoro. To e hani mi ndara ɓiɓɓe Israila ɓe ferotirayi e yimɓe gonɓe nder ngesa Eden ɓe kolaki Allah e faamu maako. Kanjum so'i en yaki nder hallende e mayde faa ɗum yaari en nder leddi maccugaku. Kanjum waɗi dokaji ɗi e ɗi kani e ɗi kolla en faamu Allah e ɗi bo kolla en tampendam ɓiɓɓe Israila nder yaadu maɓɓe e Allah. Emi tokki amma emi janga ɗi dokaji sai mi yi'i fii kayɗini ɗum ɗuɗɗum biɗum to mi ɓorno kolte ɗe ɗum hawtindiri garaji majum ɗum no ɗum holliri faamu Allah. To e hani paama ɗi dokaji ɗum fina tawa ɓiɓɓe Israila tabbitinɗum ɓe laati yimɓe feere en gartirɗumɓe ɓe seniɓe. Ɗi dokaji ɗi kocci ɓiɓɓe Israila garti feere e leƴƴi piliɗiɓe goɗɗi dokaji bo ɗi kakkitiɓe daga fina tawaji gaddanayɗi ɓe mayde nyawuji e jikku kalluɗum. Ai non amma goɗɗi dokaji e ɗi meta dow hirsuki mardiji saketeɗi kawtayɗi sumpo yimɓe e Allah nde yane hoore maɗa a wawata joɗoɗa bigere to Allah woni nder haykaliru ma ko ton dow amma mardi liddari ndi wala felore ndi naati gam maɗa ndi suddi hakkeji maɗa lotama joni a latake jaɓaɗo e Allah. To joni mi hefti amma na ko ɗume doka woni gam fina tawa maɓɓe goɗɗum nder majum gam ɗum holla a neɗɗo geetu. Non ɗum waɗi amma na ɗi dokaji na gam ɗi kolla jikku boɗɗum e ɗi kolla adilaku iboy ɗum daga to Allah. To en daari e ɗerewol arandewol nder deftere seninde en jiya e ko moye neɗɗo tagama nder nandi Allah emo woodi togu ɗi dokaji e ɗi mburtina Israilankejo mo gonga ɗum woni dokaji ɗi e ɗi kolla adilaku faa warki hande. Amma nder goɗɗi dokaji en gi'i ɗi kaɗayi kuugal maccugaku. Tarari iri dokaji ɗi e ɗi ɗon dow fina tawa ɓiɓɓe Israila a yi'ai Allah e huwa dow ɓiɓɓe Israila non no tawrunoɓe mo fooɗa ɓe yaki adilaku ngam non kuugal maccugaku ɗum goɗɗum jalniɗum e misalu ɓiɓɓe Israila e hani ko ɓe mburtotono nder leydi maccugaku ɓe anda ɗume woni maccuɗo e yafaneki e yofeki ɓe jogama nder nyamande faa duuɓi 2 ɗum laatake ko umminante nder duniyaru ndenno. Ai non emi yi'ano dokaji ɗi e ɗi meta fuu dow nyande siwtare wato nyalde 2 nder nyalde nden nde ɗum waɗayno humto ko mbi'aymi ɗo ɗume waɗi nder balɗe ɗen faande 2. Ɗi dokaji ɗi seniɗi e ɗi jiɗi ɗum vurtina lenyol kesol daga nder yimɓe ndenno jomirawo waddi nasitare nder wannare yimɓe gaɗa balɗe 2 sai ɗum fuɗɗita ko ɗume daga fuɗɗode majum wato ko ɗume re'a nder nde 2 saral ngel ɗum natti nyalde 2 na kanjum woni timmode
kanjum waddi neɗɗo sarel ngel o nattata sumpo e Allah Allah e laamoro siwtare ngam noon humto ngo ɗum waɗata nder nyalde joɓeeɗiɗi sumpo ngon e holla ko Allah tagani neɗɗo e nder kammunde. To, ashe dokaji ɗi ɗi Allah hokki ɓiɓɓe Isra'ila ɗi fuu ɗi laatake fi'i gootu. Nder ko ɗume fii e woodi bagginore hollayde faamu Allah. Ɗi dokaji e ɗi banginana en ko ɗume nder fina tawa ɓiɓɓe Isra'ila. Amma ɗum habaru ɗum wurtanake am ɓiɓɓe Isra'ila do'ake ɓe mbawayi ɓe kebbini ɗi dokaji faande ɗuɗi. To noye Allah waɗata yimɓe duniyaaru koolo faamu maako? Musa e annabo'en ɓe koolake Allah wonde nyalde Allah waylay ɓerɗe yimɓe ɓe koolomo tawal maako ɓe koolo faamu maako. ɗum wadday en dow habaru Yeesu. Yeesu wi'i en o wari ngam o hebbina dokaji. Noon o hebbini alkawal Allah o waɗi ɓiɓɓe Isra'ila nder sumpo e Allah. Na kamɓe tan fuu leƴƴi duniyaaru tampunoɗi nder jonde fofaango Yeesu o hebbini dokaji ɗi o ekkitini dow maaji o wi'i ta yiɗi Allah yiɗu mo gonduɗa no jirruɗa hoorema. ɗum woni kebbinol dokaji ɗin. Yeesu waɗi alkawal o hokkay en ruhu maako, ruhu ɗum wallay tokkuɓe mo ɓe ngaɗa jonde iri jonde maako. To tokkuɓe Yeesu jangi ɗi dokaji hande sai siftoren ɗi dokaji ɗi kokkama dow Isra'ilanko'en en mbawata tokkien ɗi ko da en jiɗi ɗum. Amma ko hani ngaɗa sai ndara faamu Allah nder dokaji ɗum. Noon sai koloɗa ruhu Allah ɗum tokkimma nder faamu maako a ekkito yidde Allah woni jiɗa ɓe gonduɗa no jiruɗa hoorema.